Assalamualaikum dari assistance humanitaire d'urgence arende kadi do wonde mo jebe monde nene on jarama de dari accio hakke on jarama lekki dala onon le akki dangi jam ala to atendu kan Donge jam, nala to, dengure ne, ondal to jam. Konto no yudo rondi ngadonga ledde. La yudo golle. Golle? Konto yudo golle? La tokko de ndawati. Tokko ko awonti. Para ko seppi ko konto ndo yaade. Gono soro. Ko do ko nante. Geme soro. Geme soro. Nala to, dengure ne. Awon acce ko min darmi on kon do de aray ko menen woni assistance humanitaire d'urgence ne golla mamu ko mamu men yuri ari be fukki ni garti be den ko woni sera do noni be den ko woddi on acce ko min darmi ko haron andame nani on yafoto mais dum do ko sunna kati men addi ko mus partenaire be men jodi be tele Bruxelles Belgique to de be inne madame Aissatou Wan ko be timbo kono kambe mod mabbe jodi Belgique ko kambe addo sunna kati do o saako di maaro do e basal do envoyer le reste e bidon neppan e siyo ndobbo e lobodia den wo men armen jonna hatto jimbe ballal mais yino yido rondi men inni men noddo men wada dum do sokeje modo ara wona yoro wona goddum ko bawoni hawriti medo yalti sentu ko nafakaji dum de pisuma yon mo gasa nani inde Mariama Touré jodi do mamu ko men woni gollude makko on hande wala hakkunde amen do de kankare mo yaado ko ba golleji no tiidi muradu mo iru donc haray ko madame Aissatou haray meden yetta partenaire be fo meden salmina mo be ko wontir meden yindi on albarka merci à nos millions de partenaires nene sene do de no sutordon do ni de ko o saaku basalle do de o saaku didi maaro do de o lobodiya do e o bidon nebbantira do me ganda oye ono men indi men hewtina dum do ba en fottiro meden yaade jara firi min men hewtini haray ko ndo ko Fatimata Camara. Naam. Fatimata Camara Geme soro. Tangi na soro. Naam. Ay hara ndo ko non jenani ko madame Aissatou Wan jodi be Belgique kambe modi mabbe wadi dum do ben men hewtindi kala hatton din be ballal enen non meden feddude men hawrondiri e modon do ko dum si wadi men jonni on do nani albarka barkallah Allah wokkaren ko faal amina ya Allah rabbi dandam masiboji amina amina Allah wokkaren ko faalda amina ya rabbi Allah nei bi bebe e jang mojen amina amina welteke moja non albarka mi welteke nani awa albarka Allah be du ko yettade amina amina Allah sellimo amina Allah ya nebi doginde nani amina amina albarka mi welteke moja non awa yettude Allah nani jonno do men anda ko honno state ko kamon on woditi ko honno be walla mi haka pompida ka pompida ne don ngaro ngebe mutu ko nabana hande kay basu ne fay ko nabana madame Aissatou Wan no modi modo harame de yimbe ngal barka merci à nos millions de partenaires qui ne cessent d'assister l'ONG assistance humanitaire d'urgence hande nganditine jamaaji din ko lawol garafiri wonden do ni de yaade sendutugol nafakaji be do ngandi depuis suma yo dari de jokki di liggeji men à longueur de journée merci à tous chacun nene radio me walla no men hewta ko woni don se hewti don andara no hewti ron ka suudu nani bido mari pay ko buyton ne pay ko jelo jeta to modi mono ton eyo awalla la nana la wonu fabbe da barke mabbe munyo to kadu muradu mo nani jon non haray be de hade ndare no de non merci à nos millions de partenaires nous allons retrouver tout à l'heure à Garafili merci beaucoup albarka on jarama buinan